Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jamhire mon pulago. Min calmini dendangal pulago winnere. Biyo mbimi e wima pulago ardi. Futnaange e mutnaange. Holi ndeɗo jonde. Holi joɗanaɗo jonde nde. Gorko jaalalo ko yaalalɓe jettani konngol mamu ñande mogo yaalalɓe. Gorko jaalalo ko yaalalɓe jettani konngol mamu ñande ndama yaalalɓe. Gorko jaalalo ko yaalalɓe jettani konngol mamu ñande Sey Sidi yettade ɗo e melɗo. Holi yo Samba Jombarke. Ba alu Seyni yera paate noddeteɗo Samba Sasi. Nene makko yimo ko Samba bi Aissata Gallo. Jaalalo bangeji ma ɗiɗi fo aɗa wawi wiide min to nene ma e to bamma fo kanŋe yaalalɓe. Hande ko balɗe 12 lewru tataɓiri ujune ɗiɗi e 19 ɗo e nokku no wiye Melga Dande Kaari Koro e Gelleje ko lappol seede pulago e gardugol Guirion International Ba Amadou Tukkal Malal Demba Ousmane bambaɗo historien hoddo tubak ndu ko Ba Boubou Demba Malal Demba Ousmane joom guitar tokke Allah eyyi hoddo togosuru ko Ba Kalidou Samba Tukkal Malal kolniɗo e hoɗo e Ba Amadou Kalidou Tukkal ko ɓiyen sehil min jaati ene haalda e mon Ba Kalidou Tukkal Malal hoorejo fedde lappol seede pulago ngol setota ko fenande e joom suudu men bani men debbo Ba Mariama Jombolo Demba Siré noddeteɗo dañƴo sago mum eyyi ko keyata jomum tawa jarano hande de min dañi weltare e chauffeur amen international Sékou Diallo joom permis poids lourd chauffeur mbo neretake o joni noon rewɓe fulɓe ɓe bonnani pulago